daninoɓe atri majunoɓe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. Won kombino dami. Won bambino dami, hey, won bambino dami. Mbida, mi nawlirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, oh, tampere gili hoyni kam. Fasirabe nanjala, oh, oh. Ada urangurna musdam dergale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Amor, wallahi gammu o weli. Ɗum ni noon ko mi wi'anem ko hen haydara. Ɓe fonno e jaggo gammu he fof. Ɗi ngara mi tawmi koɓe ngari haɓe jooɗi mo ƴetti palasuuji. Yew idito jey culululu jeyya 5 ha horam on nen tawmi komo jooɗi ɓe ganduɗa noon ko ɗum waajiɓe woɓɓe ɓe ganduɗa hanti heɓe fof tawmi ɓe ngari goto fof ƴetti place mu jooɗi hanti heɓe padi combat combat ono nde jey culululu jeyya sufli 5 ari membi kam gel dow ha less membi o jongom gel dow ha less ngal sumi am nani wa wonno arbitre ko bilal bugara yidi weli Amadou ayde bilal sufli nde ay le bandam ɗi ni ɗo cierto toon ɗo cierto toon ha jippo feɗen kosga Amadou mi laaɓama noon gorko fof desɗo debbo jeewa tan wurde mu tan ha dawi maayi dañani tan lembe dañani kadi wadde fabrice gammu tan wuuro e gurdam goɗɗam an kam sa maayi haɗa rewa joomi welamma adon debbo goto ko ɗum antirde hôpital leeso woto a togota kay probléme wallahi caɗele ɓurɗe bonde caɗele kay resde debbo may allo wonko yam ha angaw no gonɗa joni yo gam men noon mbami yiɗlaade fadami ar nani fadami ar bugari fadami haalnam gammo nom yarnono fadami ar jongom noddi gornam bugari palanke taw min mi wima mbeɗene jam haydara heɓanimi mbeɗene jam mbeɗene dawgalam anani ko mbimami ko hakkude mi Abdourahmane noon haydara la hen koye jam tan min goni bawɗo mo wiide noon fof haalnanimo gonga min hay somi dañino caɗele wona an kalde mi haalantama sakkantuma mi ala caɗele no mbeɗene jam haydara musanim alhamdulillahi rabbil alamin ɗo koye jam tan goni Safiya ko woni Oy la ilaha illallah ne jew somi haalnima mbiya komi kewɗo haala somi deƴƴi metti mbaɗami oɗo jongo ma mi haalnima ñande fof o wona neɗɗo ko assassin o wona neɗɗo o wona bandu jongo ma wari ɗi Fatima allahu akbar allah ey Safiya andu ko kalɗa Safiya kalɗa kono mawni de jongom eko noddirɗami kadi mbarga jam Bokari ko jambolo ko Amadou min Amadou herƴini gurdam Amadou hokkanimi jam ɗo e galle he ala fof ko wiyanmi komi suhuño komi ñaamo yimɓe komi vampire kala ko wiyan tan ko jejjiɗo komi haallanimi hen noon gueɗel ɗeɗo balɗe wayno kanko e Sofia koɓe lonko kala ko goɗɗo waɗi tan goɗɗo ne wela ɗum kadi min noon mi tampi e galle he ko heewi noon rufadde e kono noon jonggom
min kam haɗandi cokatagal men yo ɓalayegal men ɓernde yo kala koɓe ñalli asgel subaka handaga moto wallahi mbeɗa andi isi noon jongoma ko wona ɗum ko anne ka mbaɗɗami ko heccanki jongom hoto pawɗa ɗum hono mbawɗa huccidde am mbaɗami ɗum ɗo jongom an téléphone am omo ñifɗa heccanki aɗa andi ko heɓata kim wendor so wonano kam ka ñifɗomo aɗa andi ma amadou mawnam noddatnomi dina somi ñifani téléphone o ko jiɗɗa mi waɗa mi huudomi min tello mi jaɓata ɗum min somi wondema min mi yiɗa mbuubu sah rewo ɗon mais haalani téléphone kara ɗum ne waɗi mi trange kadi ko jiɗmi haalandem oppu mboɗa haala ɗum tan ara haalanmi goɗɗum an mane gartata so mumi ɗon fuɗɗimi yewnudema de ay onon noon aɗa andi ko woni probléme mo neɗɗo moon siko meeɗi ko weeli tan wiyata han tigi ene watta ɗum bolol guese ɗum ɗo ɗum wawa won bolol guese de ɗen jew mi haalama gueɗel gotel je suis sérieuse hande noon a ala kara jinganam ñan hen flacon o min ƴetti ɗum nawi ɗum to docteur Sangare koni flacon anda ko woni flacon woni bouteille mo guittum nder suudu makko omo rewayam ñan fof yomi tottum ko kañum ƴettum jaami mbanmi analyse o yaltin kanko waɗi ɓi Fatima o allahu akbar e Sophia markaji ɗo wardemi an Sophia wona jiɗa addandemi crise cardiaque mi mayi de toute façon hande ala intérêt goto waɗandemo part jim ko kedɗa kam sérieusement ko kalmi ko gonga te mi haalama gueɗel gotel oɗo jongoma mbeɗene lawol ko mbimi o naati prison ko o naati prison ɗum ala fof to rewata la ilaha illallah muhammad rasulullah Sophia an ko ni tan gaccirteɗa toute façon a meeɗa jabde ko kalmi kono ma andu ko kalmi ko gonga ma joɗɗo ha mbaɗɗa dande ma nde taƴe tawa anda holɗum warma yaaru seesa tan andi ko ñagotoma mi wat seesa ay goto añani ko weli an hoorema añay aɗa añi e kono noon ala e sago fahama ɗum ɗo yahnirte ko pala par pala feere e dow feere kono pour de ummiɗa fof tan mbaɗa ɗum bolol guese ni sen mbaɗi noon kay jongoma aɗa anni cuuritɗen ala e sago pahama enen en jaltani leegal gongal en ɗannaki koye galle e he gonɗen te galle o haadi neɗɗo no tawoyma toon ala sago beela waɗa peeje e peccorɗe beela fena fusto waɗa ko woni fof dañan doori toon ar ɗum noon aɗa wona wiide birguet tan gara de an sa wiyamne mbiya Fatima min a wari kam e Fatima an ko woni hol probléme ma an ha aɗa ko jinmi haalane oppu mboɗo daro ar haalam haala Fatima de mi yiɗa ɗum noon jongom a hangama deeda noon Fatimata wona ñeeko ñebbe de ay jongom jiɗmi ko gartira hakkille ma o ayi heccangi ɗo ñifɗa téléphone am ɗo ɗo gajjitima dow leeso ma meeɗa hara so Fatimata joni woni hen less ene memba haɓoy sohli loɓo yaade tama walla sohli loɓo yaade kaseji ari wi toon para tawi kam mbeɗa ajjiti dow leeso ma meeɗa ŋaaɓi hunde ko mbeɗa kara jam tan wontar jam ɓolo an kay ndeke wona neɗɗo ngal cuusɗa wona cuusal neɗɗo noon an waɗi aɗa manki andude la ilaha illallah ko mami wiidema dal par ɗeɗo bale garta min no fuɗɗimi yewnudema annam ɗo sohluma de ganda ɗum onon mbiɗon an kan neɗɗo an kam sa meeɗi ko weeli tan hande mbiyata ko hande tigi ɗum kam yo ɗum dowmo aɗa andi min kam sonno ko sagam en certata une seconde kono noon woppidami hakkillami waɗa peeje hami dañana gardumi jongom hay goto añani ko weeli an e hoorema añani ko weeli de sa dañitata defta bandam giɗam moƴƴi koye peeje he gonmi jamma e ñalawma sika yiyanimi teey tan gandam mbeɗina ara inchallah anani ala probléme jongomo moƴƴi o wasa hintinde haydara mi ñaagima sabi Allah Sophia woto ñaagomi jongoma so dogi mam hefta ɗum jongoma ko mbimi ko elle va lire l'heure ɗum ɗon elle va lire l'heure te ɗum accidame makko Sophia joni mi ñaagotoma ara salo nan jeew je peux pas tout sauf ça Sophia mi ñaagima sabi Allah Sophia wat seesi mi ñaagima tan Sophia am joni mi ñaagotoma caloɗa so mbimam jongoma elle va lire l'heure tan jam elle va lire l'heure jongoma mbiɗa jongoma wari ɓi Fatima je te dis tout sauf ça ay man pay Allah rakuma kandale aduna chikuja adawawi hundi foyo aduna dunia adawada kowelma miji jango
ana wayri waɗata de wallahi mo wayri waɗata e joni Boubacar Fatima Fatima naydani ha Fatima o de met ɗum woppirɗoygo hono ko koni ngaaɓi ha wawi hunko kabi o min noon jinmi kalna gam jaago hono waɗo Amadou an noon wonno ka jiɗɗo ko weeli an so neɗɗo dañi longel mum jumri sik fusingel muccitan hante sukkat mutanaɗo lebɗi ndo gam o weeli Amadou billahi mo weeli anma yahande yi Amadou annen noon woto yejjinno hunde wona weeli tan mbiya ɗum watta bolol guese i combaji mbaɗi ni sa waɗi ñande fo a yawat mayde de kono miɗi weeli woppi welama woppani de il faut que cakka peeje e peccorɗe ha daña kadi yolde nde mbawɗa yahor kono wona tan kay mbaɗa ɗum bolol guese tan corok corok hi ɗen kay aɗani ɗum tabet tan e joni Boubacar min ɓe sukaɓe rewɓe min mbeɗa hori ande homo jangguintaɓe ɗi feemuji ɗi mbaɗata hoɗoɓe dañi jangguinɗo ɗum hoɗoɓe dañi jot janggoɗ ɗum homo waɗi école jangguinowo ɗum Amadou an jalni an elle Amadou an a wondani aduna o tolno gongo mo tolni joni sukaɓe rewɓe hande woni école mumen woni ceerno mumen ayi TikTok Facebook Instagram réseau sociaux o kamɓe woni ceerno mumen kala ko maniére mbawɗa yi heɓe mbaɗa toon ɓe janggat ɗum ha paɗa ɓe cowtu ɗum toon ɓe ganda heɓe kutoro eyyi ɓe jaltinta ɓe janggen ha ɓe ɗiggen gandu bindande moƴƴe ɓe ƴettat toon gandumi kam Boubacar kala noon joom wuuro gorko mawɗo baɗɗo feere ha jaltuɗa ha nasdirɗa mo en a wonta jooɗo galle hande ko gammu janggo ko min ya siyara uddidgol tawa ndigaɗa ye hayyo hayyo men Abdourahmane men ari alwenda ha goro Abdourahmane Abdourahmane billahi wallahi Abdourahmane arti Abdourahmane ko wato ayo bebe tan ko walla jippo no walla jippo non ala baydo wara jall alhamdulillah rabbil alamin comme kaɓaten ko galle fof Abdourahmane billahi en ɗam koko tiiɗi wallahi ƴewte neɗɗo hen yiyani goɗɗo tan tesel gondi kadi coowe wallahi billahi Abdourahmane guel ummiɗa ɗo subak fo haade Amadou gof tawta ari beela noddi Abdourahmane beela am kaldi WhatsApp bel wallahi subaka Allah fof namde mais gaye a kam ñamanɗa to mi sona tampere wuley onon ɓe gon lerɓe mbaɗɗon tan jammal yenoti on noon jamta wallahi min yenoti on feewi wallahi wallahi yenoti on mbaɗɗon tan oɗon celli jabbano wallahi machallah mawɗum mawɗum wallahi hey waji mi Abdourahmane ana leeri toon mbi onon ɓe gon lerɓe ana leeri onon ɓe gon an lerɓe ko wonko gonnoɗa de inchallah mbaɗɗa selli mbaɗɗa tampere mawɗum jambol machallah wallahi min ɓuuri mbaɗɗa tan e wallahi jambol mbaɗɗa coon jambol machallah mawɗum alhamdulillah Abdourahmane ndaw ko laaɓi reedu wallahi ndaw ko moƴƴi goram Boubacar ngol calmin go Boubacar ɗum ko o bone kalanmi de kadi min de mbeɗa wayno baɗɗo pala lise dow lesa mum gila kalanɗa kam ko ha joni miɗonki wonde neɗɗo hay min to jiiɗa kam ɗo mi forsat tan mais mi wonani neɗɗo ɓerdam nde welani wallahi musi horam nde fof musi nangi horam nde ɓandam ndu haydarade mi wawa leyje o comme gantan ɗum nouvelle sabi Allah tan Sofia mi ñaguima tan nangu nouvelle aji maɗi ay to gommi ɗo haydarade mi wawa saabu nouvelle aji maɗi mi ñaguima rek mais o nandani o to ko bonne nouvelle de ka Abdourahmane alhamdulillahi rabbil alamin Sofia piɗa ka Abdourahmane arti joni alhamdulillahi rabbil alamin a yiima mi yiima kay ara fooƴani o fooƴani o ɓowlani o ɓowlani o changani
haydara ala e makko il va bien. alhamdulillah alhamdulillah ko wiye ko mettuɗo komi ñaat calmingol ha maɓɓogol neɗɗo har maɓɓonne ɗelle amade ko woni hen eko woni hen ɗo ko kalki calminɗo tan mandi sin tawino ko caay sahel kam wona ɗo e dingiral he waɗata ɗum annen an aɗa miijito ko moƴƴi Bukari salamu aleykum foti wi kono maɓɓoni neɗɗo Bukari ɗum wonu ana majjani abdourahmane ko laaɓɗo reedu tan te wayri ɗo wayrindire Sofia yiisa an o deweɗo ha mbaɗɗiɗa joom balaji mum o ana kono noon debbo e gorko mbo resani ha debbo mawne ɗum wono Bukari non Bukari ɗum kam ɗum mi wawa ɗum jaab ɗum kam no wawa kam naat Bukari wawa mi wawa ɗum muñ billahi mi wawa e abdourahmane o ko joom suudu mum ko bandigel mum dewi ɓe mbayrodiri ɓe maɓɓodiri ɗum ko woni hen an aɗa miijito ko moƴƴama Bukari ɗum moƴƴani e non miijito ko Bukari non Bukari kalden gonga non kalden gonga he calmingol waɗi koto foti mais maɓɓeɗan neɗɗo elle ñamata ɗum ndeysaan Nenje o min somi namdama taw yidde no woodi mami wiya ko gonga mi yii yidde nde jiɗɗa ka Abdourahmane de ko yidde wonde naturel yalla juutno hakkunde mon ɗum tan ñaago toon amin ya rabbi Sofia yidde nde jiɗmi Abdourahmane de ala gorko mo jiɗirmi nde yidde Sofia hanki so wonino hande wallahi mi wattano ko mbarnomi ko mais Nenje o ɗum ɗon ko destin ma ala ko mbawɗa hen te Allah ma ittu ɗum fof ittu ɗum e hakkille ma min mbiɗa mbiyam fof to par ce que hooram nde no uddi no muusi kadi Entrez. Wadi mi yodi. Nenje o Ayi. Wadi mi yodi. ala machallah t'es trop belle eh So Abdourahmane yi kam ma welto. mais Nenje o hande aka Abdourahmane weltode Ah, eh ha mashallah. ka jontaɗo debbo e nder rewɓe adjuma tourta tour Yodi. yodi machallah Sofia. Min komi debbo joɗɗo. gonga Te pawmi hen gondumi driyanke machallah. Te ayno mbami ni ko Abdourahmane tan jeyi. Nenje o Nam. an debbo ɓurade men aduna te ka Abdourahmane an tan yiɗi mais hande moom o weltoto Ah, o weltot de asikki ɗum. machallah te et puis tu sens bon Merci. de rien Weltima no fewi. vrai Joni andi ko jinmi. Jippon en less jehen to wañ to pewnen mo kaccande ala hay nokku. à vos ordres madame Merci. de rien Jehen. yo jogamo hono mbaɗɗa aɗa selli mbaɗɗa e tampere jambolo machallah mawɗum mbaɗɗa e wona selli hono gonɗa ni suudu ma gonɗa eyi wallahi mi arti miɗen ɗo e salle he eyyi ko jamme gartumi eyyi d' accord miɗen ɗo e salle he ok
andi kay sa yitti waɗa noon ko maayi min no nofirɗa oɗo ɓiɗɗo gorko ni no welim de andene bamu Dieynaba kadi haalama gueɗel gotel aɗa andi temps iron périg mo pawɗa hannde o yaade koye idde o ganda hono suba halaw ayi jimmi kam so yii kam o welto machallah asiki so yimo welto weltot kay awo mijo anno ka jondaɗo a jarama kadede moƴƴo machallah non yes Bini. Fatima ça va naka mum aɗani Woni. Ngata para. wadde tinan ko kewi ko Ko kewi banda. an noon tinan ko geejo dillata ko de Ko kewi joddilar harnam na. ka Boucar wiyani haydara No, maage hen di on harta dar. ka Abdourahmane ari hanki jam Yo franco biyo bobo. Kude badani ay weda. wiwde ay ko ñanti hande suba ko onon ko ɗum dawɗon hannde oɗon tooñemi Suude dum do kay kasay. ɗum ɗo aɗan ɗum ɗo kam wayri ɗo e galle he Waydi do. Alaikum salam. Rahman No, baɗɗa seli. Baɗɗa tambe. ajaji Mawɗum. arejam Jambolo en. bandiraɓe Mawɗum seli. no jinnaɓe Baɗɗa joom seli mawɗum. tampane Baɗɗa law tampere. Jambolo machallah. Mawɗum. Baɗɗa joon. alhamdulillah Jambolo. Ma jafoɗa noon nde jaami nde mi wiyanima komi jaho. Wallahi ma jafoɗa de par ce que lawol ngol bettam tan han mbi yomi yaha rek. Kadi machallah min jogui ono ete yakarɓe wonɓe ɗo e galle he. Eyyi mi ganda heyɗata a ɗomɗota eyyi machallah ɗum tan ma jawɗa no fewi noon hakke ala hen eyyi kono aɗa selli kam masallah mawɗum machallah mbara ala ɗo caɗele haydara jogamo ko woni Abdourahmane Mm. seeɗa tawa mi yeehi han sa leylino rek tawa mi wucci bagage am yalti gallo ko boni hen nden Abdourahmane Mm. min gonirmi galleji Moussa oɗo Amadou e oɗo Sofia gila jaaɗa ɓe kokkanimi jaam e galle he ala fof koɓe mbiyanimi ɗo komi suhuño komi ñawomo yimɓe komi vampire kala koɓe mbiyani rek koɓe yejjinɓe ɗum Yo kasaji beldi. Minen rangi dama suudma. merci Mini waɗi fayida. tem haalama wayri defte ɗum ɗo de Na wayli kay ɗum kay wayli wuude ɗo kay. Aya min mbiɗa yurno han. yiɗum tawi on gandi ko Abdourahmane tan dañata ɗum Gasi ko noon tan. An marka jejji ɗo ha. holɗum hen I numéro. i numéro mi neldima ɗum gila hanki Alejini kam ɗum. neldima e téléphone ma a yiyani Alejini kam ɗum. e Inde minde mi ƴeewan ɗum. Machallah. Han sa wondi kay hanga ɓe gara sago kay a tarata ɗum ni ƴewde message uji ni. Portable am minen jojjini ɗum ɗum. No tawnimi noon jojjinimi kadi mi darani kadi saha mi anda. Ko ɗum tan. wallahi merci mi muuside kam Mi ala probléme mami ƴeew ɗum toon ala probléme. Min mbaɗa ni fewi de. Ɗum ɗo. Andi ganduɗa wallude mo kay jani. ene yoɗay Ko mbaɗi no fewi. Mi yaɓo sek men naata. Ƴeew ɗum toon. Amadou joni ka ɗikkoye ma rontinide kadi han min noon kam Amadou jaganima par ce que miɗen andi Amadou alano hori waɗ kala ko wiya waɗi homɗum wawi waɗ min kadi jaakimi haala e ko Sofia par ce que Sofia ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo neyiɗo neɗɗo mo ganduɗa kadi hombo weeɗi galle o fof respect ko on tan jaakimi haala he kono Amadou kam kala ko wiya waɗi bettanima ene Sofia omo jiiɗa ko domru ngata wutti kanko fof no ɓuuri bonandemi ɗo e galle he a resa he galle gaddunoɗo mo yeehi holko mbatta e galle jogo jaam jalta galle o ala fof ko wiyanimi ɗo hay nder suudam oppi ko hamiya o naatoto ɗum lincir bagu suujam ɗum cikɗa ni yooɗi te min mi yiɗa bone min ko jaam tan jinmi e galle he mi dogi hami tampino mi ronki mbinomi no mi faɗa wadde ha ngara jewɗiden hen jongam ay ko mbirmani ko hanki ɗum mbiyatmami hannde galle oɗo an jotto hawelan ma ƴeewa no mbaɗɗa kono pour neɗɗo waddemo ɗo hunde ko tahanma yaltu galle o ɗum mi jaɓata ɗum hakkude ma koye Sofia noon min mami lijji ɗum anani mbiɗa mi yaha nder suudan en e hol paɗa nen jo
mi yahata nder suuda mi jooɗo kaccande hol nawno kawma kacca min an kay an defi kaccare ma an nawata accu kalta ko andi ko jini somi pari joni nawna kawma kaccare andi min somi nawnimo omo wawi sikkitade o sikka mata won ko mbanmi hen a faami te nden no ñamata jimmi ko joni nawnamo te aɗa andi ko keyduɗo d'accord wala probléme ok wona mi wino hormen ɗo haydara joni tata ndaara min waw yiide wan liggoto mbaɗa accirma noon andin ne e moƴƴi fat joni mi waɗanma hen o iya de ƴeew puccu haalat ɗo de puccu Fatima, ça va? ça va pas amadou ça va pas de hande mi tampi mi lolli mi lebtima mi ɗanan jamma mi ɗanan ñalawma mi ñaman ko yante hen amadou onon ɗon jooɗi ɗo ndaara kam bukari ne olla kam ɗeɗo bolle ande nen ɗo ne waɗa ɗum ɗo janggo somi hannimo ko bukari ko gollata kam ko min tan Allah nelaɗo mo gandi mi lebtima o mayno comme onon on puttine guiɗe mo onon ndaara ene mino min tan e bonam an ara jarata ceernajo wona jarata docteur a addan haydara a jooɗi a ndaara ele bukari ha gaka an cikonda bukari ko ha gaka bukar hanga ko waɗa ɗon kanko teyi ɗum cikonda bukar ko kangar neɗɗon jooɗi ne lebta kam lebta ganduɗa mi wawa haalde hande noon komi ƴettude décision am yidde nawɗe mo to galle ha ngaɓe to o yaw heddo toon ɓe caframo ɓe daña no poftim ɗo Fatima he wata yaw yimɓe ɓe ɗo wona an ƴettan ɗo décision ɗo en kaldan mais an ñoɗɗo tan ha ɓoy mbiya a waɗa décision ma ɗum ala ɗo de kono wona kay neɗɗo arata ɗo wimo wanma ganduɗa ko ɗum taka mayre a faami waye Abdourahmane mbaɗɗa sowiya a fini a selli a selli jambolne mawɗo Modou kay jamba machallah jam tan mbaɗɗa tampere machallah jambolne ça va mawɗum machallah Modou alhamdulillah nen jewnerno kam no kaccare men den d' accord mi hokkuma kacciɗɗa inchallah bon appétit merci an mo ɓamdam décision an no kalamamde ko mbaɗɗa est ce que a waɗi réagi no kalimoma je est ce que waɗi réagi onon po est ce que mbaɗi réagi wona goppuɗo kam koye bonam yo lebtam min no mi jogui bandiraɓe mi mayata ɗo e jungo makko mi jogui bandiraɓe de no joguiɗi bandiraɓe noon joguiɗi bandiraɓe o mayata ɗo jungo ɗo mbimam ko ƴettu décision hande omo yak galle ha ngaɓe Fatima beaucoup d'attention kalta ko ƴeew kalta ko aujourd'hui j'ai pris ma décision o yakato somi hannimo ko bukari ko waɗi kam ko bukari wanma mi haalantama ko waɗi kam ko min tan e Allah nelaɗo mun andi hande ƴetti décision ko jaw galle ha ngaɓe to toon o yahata imposé tout ko Fatima beaucoup d'attention mi kalta anda haala ka gasi on leppere hamo mbatta hami jogi famille musiba narullah ba yehi garage de ba darima to non ɗum il faut immane mi anda hombo solution kam kono il faut solution ƴeewe hakkanam e bukari quoi ay hay salmindo salminta ɗum cokoya no yooɗi jongam ɗum mami leƴƴi ɗum t'inquiète nani ɗum kam woto miijen haydara joni han cohli ɓe gara kaccidde ala moƴƴi ar moƴƴi e jarama jongam mi yecci o nder arta acciɗum moƴƴi Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, mille problèmes. Serni c'est la beyadibe. Famille, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami,
bambino dami won bambino dami mbida mi nawlirtake mi seretake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala